jam gen walfini wiyete men ñande Naasaande nogas jeenay Siilo ujunɗe ɗiɗi e nogas e jeegom ina hawre sappo yaawu ujunere temen nayyi capannayyi jeeɗiɗi fergo goomu wallifa Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob ina tintina rendo ngo caggal mulgo defte janginirɗe hono deftere tarotolno goo ñande jeenay duujal ujunɗe ɗiɗi e nogas celluka tolno ɗiɗi ñande capantati e goo bawte ujunɗe ɗiɗi e nogas e goo celluka tolno tati ñande capantati e goo bawte ujunɗe ɗiɗi e nogas e ɗiɗi tittinirde taro celluka tolno nayyi ñande sappo e jeenayyi bawte ujunɗe ɗiɗi e nogas e tati hande kadi goomu ngu yaltinani en deftere hesere muulande ñande capantati e goo bawte ujunɗe ɗiɗi e nogas e joyyi deftere nesuwal kulle gurɗiwal biologie suukariƴam e terɗe ɗowoje ɗum tawi ko deftere fattam lamre tawetende hande e juuɗe kalfinaɗo ngaalu Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob ɗum noon ɓadine koppareje mon ngam soddede neɓata nde yetto Afrique Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallen e nder hen jangde ko sodorde ɓamtare ɗemgal men so en piri kala ko janga e ɗemɗe goɗɗe ene firo e Pulaar so en jangi janginen leƴƴi daɗodirta ko e jangde so en paami kala ko janguɗen so en piri e ɗemgal men famde weeɓi karallagal towngal e mbayladi jangde holli ɗo wirnago itta ko woɗɗuno jangde ɓallini ɗo haalaji ceekata duule e nder weeyo geese jangde sañi ɗo pittali ngawete e yimɓe jangde e gandal holliri ɗo terɗe ɓasete e neɗɗo ha wuura jangde golli en jii ɗo men ɗo nde jangde ene heddi ko haɗi mbaylen nde jangde gartam mum yiide en donki jangannoɓe to Duɗal jaaɓi hatirde e nder galleji nana leɗi so jungo juutani ko jangunoɗa kala boni yoga e janguɓe men e caggal leydi nana cari gandal mabɓe ko woɗɓe kuutori leydi mabɓe e leñol mabɓe kala ɓe dogi bandiraɓe gande jangde ko faabu leñol gande keso so en piri jaaden e mbayladi jangde ko heewi walli guetoɗen waylude jangde ɓamtare so eɗen jiɗi hay to bange qur'ana nde jangde mbayladi ene namni duuɓe e kitale hakkude galle e Duɗal en koɗi eɗen janga ko en ganda ko firti en pirtantaki hay so en jiɗi gonen hen duuɓi ngal alluwal joofi walla goppen so habre joli tawa en pirtanaka ka haala ko rondi tawa en pirtanaka ka haala ko joofi puɗɗitoɗen firo taw mangu naati hakkille feccima wadde galle yonti hakkille feccima wadde galle yonti tawa dewle hande ko jawdi namni feere woodani e hakkille ɗangal miijo joli deftere rondama kono firo ngo kam ne heddi ko on woni mo joomiraɗo sifotono so en paami so mbabbarimdi defte beele ene andi ko rondi janguɗo firani jangde mum ene aayi wadde yo jangde yaade firo ɗemgal ko jangde woni wonki mum lamtoro sall Abdul Tokosel